Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa sallam tasliman kathira. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe, ko on hiwrama hiwrande l'islam, ko toli men ka duɗal Oustaz Cheikh Mamadou Saliou Diallo Belbi ka juulirde Belbi marché ɗo. Haray hiɗen ka laawol kisal ɗo. En fiinoto, ɓe fiinay en ka kiikiiɗe ɗo darsuuji ɗiɗi. Darsu mo wonɗen e fuɗɗorde on ko deftere Bidayatul Mufaqih. Darsu ɗimmo on ko deftere Suwaru min Hayati Sahaba. Haa iidi tun ko ɓe fiinata en hannde ko o sahaabaajo tedduɗo wi'eteeɗo Zaydu bin Haritha. Haray musidɓe julɓe ko toli men e darsu on. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, Ustaz. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, juulude e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ara miɗo hiwro on hiwrango Islam. Woni Allah subhanahu wa ta'ala waɗi jamme kise makko on e yurmende makko nden e barkiji makko ɗin e hoore moɗon. Aray ha joni ɗen ka Kitabul Buyu'. Bi maana dambugal yewtayngal fii ngeyguuji ɗin ko waɗi no jeya e dambugal ngal tawata jamaa on fof no fewti e mum woni yeeyugol ngol, no jeya kadi e dambugal jeyangal e ngal julɓe ɓen majja. Bi maana julɓe ɓen no yaade ukko e dambugal ngal hara ɓe humpitaaki fii maggal. Ko ɓuri heewde kon non si tawi woni huunde wahi nii, si tawi ko haɗaa kon ɓuri ɗuuɗude yamiraaɗi ɗin ton, a yahi a anndaa ɗum, ko fayda ko haɗaaɗi ɗin tun heɓirta ton. Hara hiɗen janngude hari e dottande ka woni yewtude al buyu'ul muharrama, ngeyguuji harminaaɗi ɗin. En anndi e yewtiino ko ɗi 30, en janngi 15 majji. Hiɗen kontiniide 15 heddiiɗi ɗin. Hiɗen darina ka bay'ul kalbi, yeeyugol bare. Yeeyugol bare hino harmi. Ɓe wi bay'u ta'ami, yeeyugol ñaamete. Qabla qabdihi, ko atti on ti hendagol mum. Hada mamnu. No haɗa, no harmi kadi. Bi maana neɗɗo si ko njulaajo, yimɓe ara ka makko lanndo, wano yeeyoo maaro, maa wi'e yeeyoo defte, ɓe ara ɓe ay huunde kaari no woodi, haray mo anndi o yahanay. O wi'a, "Aa, no woodi." Kono non o yoɓay. Addee ɗo winndono. Jonnaa mo winndoɗaa wonde no woodi o jogitaaki. O yeeya ma saaku maaro fii maaro no manki, o wi'a aray no ka laawol no arde. O immoo o yaha. Himo jogi ma mbuuɗi ɗin, o waɗanii ma délai ka nde arta. Ko honɗum jooni men harminirde, harminiri ɗin fof ko sabu lorra bonnay ko wiyetee ukhuwatul Islam ton. Neene gootoyaagal ngal. Si o yahi, foti si nanngaama ka laawol, maa o tawi kon kay ka o soodata ɗon lanni, maa ɗum bonirii mo ton. Si ɓeya arani ñande aranta, ɓe wii haray men ari, maaro kon ari. O wii, "A, haray dey police nanngi. Maa ɗum boni ka laawol, maa heɓoyaaki." Ko ɓenta kon ɗum non o yeetanooki men non no woodi. On anndi hare waɗay ɗon. Hay ɓe yennindira ɓe nayi onon on njula fof kon fenooɓe. Njula fof heɓa geɓa sabu gonɗo goo. Ka. Ɓe na sinaa ɗum ko adi nunɗa. O anndi no jeya ko anndira ɗen. Kala mo nunɗa ka e mum no haɓɓiti nunɗete. Kono kañum tigi asulan jaɓata nunɗude. Ko si oɗa nunɗa le mum, yimɓe nunɗata. Ko ɗum haɗi ɓe nunɗa. Idan, Nela sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wata goɗɗo yeeyu ñaamete haa ñande o henndi mo, hatta yaqbido. Fanni o henndaaki mo taw yeeyu. Wii aray, aroyen nden ñande no gasa aray. Si hewti, yeeyu ko won ɗon kon. Si araali, ta yeeyu ko a jogaaki kon. En faami, no jeya e mum ɗum, no harmi. No jeyaa e mum bay'un najsh. Ko ko wiyetee ngeygu pargitannde, ka Pular ko no wiyetee pargutugol. Mbayen nanta Pular o moƴƴa. Pargutugol. O anndi si goɗɗo pargitii miranji, a nana hito majji ka. Si o memminii ɗe hoore ko wattanaa yiɗi, si yanii, soy ko ngon fow nanay. Ɗum wiyetee ngeygu pargitannde. Ɗum ɗon non no wuuraa moƴƴa. Ɗum ɗo ɓenta ka Pular baana baana awa. Baanagol. Hocca saaku mum, yaa yiida e commerçant jo mo feewaa kadi. Yaa wi'a mo haray dey, miɗo faalaa wonde takko ɗo, mi ɗaɓɓana on client, ɓeyden prix on. Awa. E nde deftere ɗo ko jeli yo e tonde? A nde ɗo e la yeyde nde 60 000, awa. Ko 80 000 wonmi wiide nde wona yeeyde. Etto ɗe ŋa nde ba 70 000. Mi henndo 10 000 an, on henndo ɗon 60 000 mum. On faami? Ko ɗo ɓe on faamondirde. O ara o jooɗo. Arɗo termugo, e nde deftere ɗo ko jelu? A nde ɗa? E ɗo ni ni ko na yeeyeede ko 100 000. E 100 000? E min ko 40 000 mi jogi. O anndi ko 60 000 ɓe bañi nde yeeygo. Ko 60 000, e min ko 40 000. E 40 000 heɓata ɓeyde. E awa acce 45 000. E o tun oya maƴƴoya to baanoto ɗon. O pallito to ara. Salamu aleykum, enen nde deftere ɗa no woodi? Ii, no woodi. Ko jelu on ɗo nde yeyde? O yeyde nde ɗo e 100 000. Ii, an kadi no iɗo waawi nde accande lande yandi 80 000. Mi torike on 80 000. On anndi oya ko 40 000 woni termirde ga. Oya memoyi si ɓe jeejiriiɓe 80 000. O double prix on. Ɓe, 80 000. E mi yayoto ɓe awa ko 120 000 wonɗe yeyde. E ko feetu. Accane lande yandi ɗum. Anndi oya no soodude taw. Ɓernde makko mettay parce que oya baanike mo. O ari soodugol lewre ko woni soodde kon. Oy nayne, na enen taw woni yewtude. A tawa meɗen yewtude fii deftere nde. Anndi ɗo wondi e yawre, si a reenaaki ɓe piire. Ka. Ɓe na ɗo jooni ceerno en o yii jaka ɗe ɓeydi. Ɓaana mi yeeyi on ɗo mi ronka ko mi soodi to a jooni tigi tigi on. Accee non nani. Ɓaawo non ko ɗo woni ɗon jaka, jaka ɗe hewtii ton. Ay o ɗo jooni meɗen ndaarde si min faamondira ka 80 000. Ko ɗum o yahani. O sooday nde ɗum ka. O yawi na wa accane lande yandi 70 000. A, ɓay awa ko, awa gasi addi. Si o addi 70 000 on, ɓe yeeyi mo haa ɓe gayni o yaaya tun, baanotoɗo on ara ɓe adde non mbuuɗi ande, adde 10 000 an. O watta ɗi ka jiifa o jooɗo ka. Ɗum wiyetee ngeygu parkitande. Ko ngeygu bandiyaagal. Ko bandiyaagal. Ɗon no jeyaa e ko bandiyaagal ngal e ko ngeygu. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Umar o wi'i, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anin najsh. Ɓe haɗi ɗum. Ɗum no haɗa few. No jeyaa e mum bay'ul hadir lil badi. E ɗum ɗo no ɗuuɗi. Yeeyugol wonɗo jooɗiiɗo ka saare, o soodana iwɗo ka fula waawa. Ɗo no ɗuuɗi. Ɗum ɗo noon ko anndata ɗum ko wonɓe ka fula soodi ko wiyetee ko marché hebdomadaire. Marché ji waɗayɗi par semaine ɗi. An neɗɗo fula wa asulan ƴoyre nden no fanɗi. Fanɗi haa feƴƴiti. Wano woɓɓe a yiyay no sorti boofo koye gerto koye mum yaha heɓa ko sooda ojji, ko sooda maafew seeɗa, ko sooda kilo maaro, ƴetta gerto koye mum yaha yeeya fii yo ɗum heɓo, e ƴetta bi maana jaabere, koye piiwoy koye mari hara no mari tori ara yeeya heɓa ko sooda goɗɗum ko huutora. On anndi non ko ɓuri heewde haray woɓɓe no sakkiiɓe ka laawi, ka binnde canɗi, ka anndi ka ɓe yaray ɓe fowtoo ɗum. No ari jooɗii ɗon, bandi. Ko ɗum waɗi laamu sino e nokkuure, ɓe haɗa e ɓen taw, ɓen ko nanngeteeɓe wota ɓe waɗa. Si naa ɗum, si ko goonga, ko soodangol ɓe ko moƴƴi kon, kon ɗum naɓi ɓe ton, ko ay ɓe abbooɓe ka marché ɓay ko ka marché ɗo ne arde. Ko ɓe arde daro ɗon abbo. Ɓen na kon ɗum ɗon jogii boofo on. Ino woodi. Gerto on non. Ino woodi. Awa. Boofo ko jelu? E yeeyde dey wootere wuluure 500 amen ndaara. Neɗɗo fulaa ko ndi suusaari. E wootere 1500. Hii. Hii. Awa, marsi ni. Awa, yaye yeeso. Boofo ko mi yiino ibba hannde ka maakiti ɗon ko. Sino ibba no ka no ɓe sotta. Ko ɗum addi ɓe ɗa sino ibba ka maakiti. Boofo nde ni ni ko ɗiɗi 500 iɗo inna wuluure 500 wootere. E ɗon on pa aduna o annda ka fewndi yande son tawoyiɓe ka marché ɗon. E, jelu? A ko ɗiɗi, ɗiɗi 500. Kono noon, yahe nani, yahe. O yiyoyay, on arta e taw ton men ɗo. Andi ɓe panikay ɓe taw. Yahe. Acce, non, non, mais wata famondirde e ɗum. Wo fonde, iyo. Yahe, yahe. Ɓe gerda ɗa ɓe, acce sooda noon men, men torike on fi Allah. Awa, o waway 250 hara ko men, o men arrange on. Ɓay meɗa andi onon kadi ɗon ɓitti. Ɓe na wadde, ɓe na adde men walla on, ɓe walla ɓe ayon. Ɓe yeeya ɓe bofoɗe ɗe ɗiɗi 500. Ɓe yahata ɗum fuu si yonantaɓe. Ɓe wata ka makiti ɓe tawa woɓɓe no sooda bofo. Ko jelu on ɗo yeeyde bofo? A, wotere ko 3000. Min de si min sooda wotere ko 2000 de. Soodoɓe ɓe wi 2000. Andi ɓe yeeyda to ɗiɗi 500 ka. O gandi ɗo si tawi tun ɓe muññaki. Ɗo noon muñal yahata ɗo. Ko ɓen ta ndaari ko huɗaɗo gollini. Ndaari golle, kefeero ko ɓe yiltito, ɓe yitoytaɓe. Ko mi wonno pay koye menen tigi. Min arayno nde wonde, ko mi wonno ka fulawa, mi wiya mi yeeyay kaccu bayar no woodi. Min adda kaccuje ɗen, ɓe soodana men ka laawol, ɓe suɓa kala njande moƴƴunde, wande ndiyam ɓe fero ɗo, ɓe na ɗum ɗon fusiray ɓe ka laawol. Ɓe ƴetta toso koy koy, ɓe na koy ɗo ko jeego, mi annda si ko 30 woni 100 francs. Jooni noon moƴƴe ɗen, marɗe prix ɗen ɓe hawki, ɓe feri keɗa. Min annda, min acca ɗon, min rewta, min tawa hay wotere alaa ɗon, ɓe mooɓi fof ɓe. Min arde kotirawa men joƴuɗo. Ɓe wallini, ɓe ari tun, ɓe suɓi tun, ɓe feri tun, wonni hoccende watten ka saako e yeeyeede yeeso. Ɓe nan noon ɗañen. Ko fiyoni? Waw kata men ɗen ɗo, wo mi hokka on ko mi yeeyoyta ko. Acce ɗon mi yeeyoy. Woni sonko ɓe soodi ɗe jaka ko ɗen ɓuri prix. Min annda. Bayul hadir lil badi. Ɗum no haɗa ko adi ɓe jofinay ɓen ton. Ɓe soodanay ɓe prix woy may koy koy nafata fus. Hara si ɓe yayno ka marché ɓe yeeyi, ɓe heɓay bi mana prix moƴƴo. Nela sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, ɓe haɗi, wata dey jaɓu, an yabi'a hadirun li badin. Wata neɗɗo wonɗo ka saare soodan, bi mana yeeya wonɗo ka fulawa. Acce ɓewta ka marché, ɓe yeeyana hoore maɓɓe ɗon. Ɓe heɓa ko ɓe heɓi wo ka nder marché ka fof sotta ɗon. O yii noon ka fulawaji fof haray ɓe mari ka ɓe sakkoyto. Ɗum ɗo koko interdisete. Laamu sino ɗon ɓe haɗay ɓe ɗum. Si ko goonga maɓɓe ɓe ar ɓe daro ka saare. Ko ni ɓe jamforta yimɓe fulawa ɓe fof. Neɗɗo fulawa ƴore nden no fanɗi. En faami. Ɗum no harmi. O waɗugol ɗum ko ngeygu bandiyagal. Ta si ko sooday ɓe maaro ma goɗɗum ɓe jogii sariyaare townde, si tawi ɓe yeeyitay ɓe jogii tosoku. Ko wakkiliɗa ettuɗa wata e no mankirma. Timmata. No jeya mum bay'ul musarrati, ngeygu ɗe haangol. Ɗo kay ko ngeygu bandiyagal, fof ko ka fulawa ɗum ɗo watta. Al musarratu, ko o gandi woɓɓe, haray no sooda dammol, ma ɗum nagge, ma ngelo bara ko fiɓiraɗa ndan soodi. Hay sene en tiiɗina fiiɓi. Hara ko ko ɓira tu yara. Ɗum no adde ara ko ɗum. Jooni noon ko on ɗum ɓee ɗo yimɓe watta si ɓe anndi marché on ko hebdomadaire, 2 jours avant marché on, ɓe saloyo ɓikkun kun muyni. Ɓe nanga kun wata kun muyni. Haa yeyre nden janɗa. Hara kun muynaali few fii si naɓama ka marché. Oya ari soodugo ɓen na ndaaru yeyre nden ko kun muynu kun haa haari tef, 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 tef. Men addi ɗo jooni. Kun tutta ngoore makko. Saare amen mi a tawi ɗo no heewi tew kun muynu kun tutti. Ɗo a sooday prix mo ɓe wi on ɓay ko ɗum faalɗa. Ɓe sooda ɗum, ɓe yaaka maɓɓe, ɓe ɓira nde wootere ɓe tawa hii ko no woni. Ɓe ɓira ɗin mum ɗa ngonka ko no woni. Tammum ɗum ko ƴiiƴa yalta. Yeyre si muyninaaka soono wo soono. Si ɓiraaka soono wo soono ko ƴiiƴa wontoyta. On anndi ɗo ka bandiyagal waɗi ka. On anndi bayul gharar naate mum, jamfa naate mum. En faami? Ɗum ɗo hino harmi. No jeya mum bay'u sunya. Ngeygu ittitugol, illa so nan tulam hara no annda ko ittita. Goɗɗo wiya miɗo yeeya motor, ndu ɗo mi yeeyani. Ɓe ko jeli yeeyata ndu motor. A ɓay no woodi ton kon faala e tutude, sa addi 4 millions ay ndoto. E ɗum ɗo no laaɓi di. Aw. Ko ɗum no wonɗa ittude ka? Non, non, jogo tun si mi heɓoyi haaju mum, mi ara mi itta ko mi ittata ko. E wowlu kori. Non, non, en faamondiray ko goɗɗum mi ittata ga. Annda non ko ittetee kon. O ittoyay non goɗɗum. O ara yaa o gayna o inna. E addino motor ndun may ka mécanicien ɓe ɓa ɓe ittanammi ɗum o. Yaw haa ɓe gayna o itta pineeje ɗen. E ko ndu wonɗa ittude? Pineeje ɗen mi ittata, min no ma mi ittitay goɗɗum. Ka mi yeeya ɗe pineeje ko original. Jooni non ko hombo soodanay ma moto mo alaa pine? Ɗum ko an anndi. Yaw ɗaɓɓa pine. Ese motor taw ko motor ɓaawo pine. Anndi ɓay o haalaali ko ittitata kon. O janfike ma, janfa kan naati ka. No harmi. Parce que kon piiray ɗon, wi'a awa memuɗo ɗo pinere wo yiyay lan jooni. Ko ɗum sakkitorto ka. Jooni yo goɗɗo mem ɗo pinere awa mi yiya. Ko goo wallinanam ɗo mbuuɗi ɗi, ma goɗɗo mema pinere men maaya jooni. Ɓe maayale kadi. Hein? Kono si tawi a wi mi yeeyay moto ndun, kono no pineeji ɗi mi ittoyay ɗi. Annde a ɗaɓɓay pineeji, aray ɗon itti fii pine on ɗon. Si no annda ko ittetete kon ella alaa. Hein? Si tawi tun wonti mi yeeyay nde kaari kono mi ittay ɗum ɗa, la bas. Kono wondema mi ittoyay goɗɗum, won ɗum, non, non, mi ittoyay kono jon jogo tun. Ɗon on sellata. En faami? Jam faarayno tun. No jeya mum bay'ul muhaqala. Ngeygu kollaaɗe. Ngeygu kollaaɗe. Ko wiyetee muhaqala, ko yeeyirgol tettaa ɗum yeeɓugol, bi maana yeeɓugol wiyetee muhaqala. Jooni goɗɗo no mari ɗaaɗe tamarooje, maa no mari lemunne, maa no mari mango. Ɓay non ko ka tamaru ɓuri heewde ɗum ɗo, yaa tetta tamarooje ɗe wi'a yii. Ilan faala a ton jini non ni ne tamaru tigi. Ɓay non ende mari ɗo yooruɗe, ko ɗen ɗo yooruɗe ɗe mi faala jooni, mi faala ya yeeyan ɗo, ya jonnan ɗo. Kilo 100 tamaru mi yeeyoya, on tuma ya itta ka lekki an ɗon an kadi kilo 100 ƴetta. O annon janfa waɗi. Ko waɗi no yooruɗe ɗen ko ndiyan ɗan teddinta. Ɗen ɗon tedda ka, a waɗay buy si wona kilo. Jooni non heccuɗuɗe ɗen seeɗa ni wona kilo ka. Seeɗa ni heccuɗuɗe ɗen sa fawi e balance, ndiyan majje ɗan ɓayda yoora, yaawa yande kilo. Ɗe ɗa no yooruɗe yaawata. No gasa ɗa jonte saaku ɗiɗi ara heɓi kilo 100 on. Ɗa jonnamo saaku 20 si heɓa kilo 100. Ɗum ɗon sellata. Hein? Keccu yeeyirtaake yooru ɗum. Bi maana ɗum ɗon alaa. En faami? E wal musabana. Musabana kadi fof fayda ko ngeygu wootu ngun kañum ɗo ɗiɗi. Muhaqala e musabana. Yeeygol ɗum ɗo kadi, ittama Abdullahi bun Umar o wi Nela sallallahu alaihi wasallam ɓe haɗi ɗum. Ko yeeyugol dimɗe ɗe yeeyira ɗum tamarooje yorɗe ɗen. Anndi sinnama tamrun, haray ko yorɗe ɗen ɓe faandi. Yeeyira ɗe, hara koko jaani koko peesugol. Yeeyira kadi ko wiyetee zabib bil karmi kaylan, hara kadi yeeygol ɗum ɗo kadi ɓiraaɗan yornaaɗan ɗon kadi yeeyira ɗum kadi ko peesa. Hara ko heccuɗu ɗum. Bi maana yeeyirgol ko yoori e ko hecciɗi fayda haray no ɓurdi tun. Ɗum ɗon no harmi. No jeya mum bay'ul hirra. Yeeygol kadi ñaari. Ino harmi. Yeeygol ñaari, ino harmi kañum kadi. No jeya mum bay'ul lahmi bil hayawan. Yeeyirgol teewu ŋuŋunteewoy koy. Hino harmi. Bi maana, goɗɗo hirsa haa gayna. Hirsa damme mum ɗin fof. E, o heɓa non haaju wuurungol. Wayne, miɗo yeeya dey teewu on. Arɗo soodi wo haray miɗo faala, haray ko dammol mi faala. Ɓe sellata. Si tawi surtout, si tawi ko ɗi gootum, mbeewa e mbeewa. Haray ɗum ɓenni sellata. Ɓenni noon si tawi luutondiri woni ko nagge on ti hirsi ko mbeewa faala hino sella. Kono amma mbeewa e mbeewa yo ƴettu ɗum ɗa o hirsa o e ƴetta teewu on wiyanna mo wuurungol, ɓen ɗum ɗon no harmi. En faami. No jeya mum bay'ul mu'awama, ngeygu njofoyaagal kadi mu'awama, ɗum ɗo wiye, ɗum ko njofoyaagal. Ɗum ɗo mu'awama ko argol wiya no faala awdi. Bi maana no faala, bi maana on tigi wiya no faala e kilo 200 maaro. Kono na hikka faala, na ko arata. Jooni noon o anndaa si no woodi remoowo, oya wiya min mi remoyay. Honde? Si duuɓi 5 yawti mi remay maaro, si Allah jaɓi. Jooni noon kilo on miɗo waawi mo yeeyude ɗo 20 000. Konten ɗi ɗon, ɓe konta ɗi ɓe wallina. Ene o wuura yaa ɗin ɗon duuɓi yona? 5 ans. Est-ce que o remoyay ɗin? Ɓe jonna mo ɗum, ɓe waɗa gon jofoyaagal ɗon, ɗum no, ɗon on no harmi. Amma si tawi ko faalaaɗo remde, o soppiima, o faala soppude ɗo, o wiya ma, en aroya janngol ɗum, miɗo faala remde ɗo, kono mi alaa financement, mi faalan finance an, ko honɗum faalɗon? Wowla bere ko faalaɗaa ko, ɗon no sella finance a gayna, o rema hetta ko hettata ko mo yeeya. En ara janngol ɗum yeeso. No jeyaa e mum bay'u dhahabi bil waraqi daynan. Yeeyirgol kaŋŋe mbuuɗi, hara ko ñamaande, no harmi. Kaŋŋe, hara ko ñamaande, hino harmi. Ko adii noon ɗum no jeyaa e ribawiyaaji. Si a sooday kaŋŋe ko mbuuɗu e mbuuɗu ni, junngo e junngo. Si a jogaaki mbuuɗi, walli. Waawataa ƴettude ɗo kaŋŋe jonnan, mi jonnoyke mbuuɗi ɗi. Anndi noodi woɓɓe ɓen addu ɗo, jooni mi sooday woni. Ɓen taa ko ɓe ñawlto, mi sooday woni. Jooni mi jonno, mi addoya mbuuɗi ɗi. Ɗon no haɗa. Ko adii noon no jeyaa e goɗɗum ngo ko watta haɗe, kaŋŋe kañum no ɓeyda no jippo. So a ƴettii ɗo e junngo makko jooni, anni addu ɗo, mi jonnoyte mbuuɗi. A jonnii ma waɗi yontere, tawi ko yeeyir ma gramme kaŋŋe on, e ko yeeyir ma mo ko 10 millions, masalan. Jooni noon, o yahi haa hewtoyi ñande faalaɗaa mo yoɓude, an tigi a tawi jooni ko 5 millions gramme yeeyete. A wiya a yoɓataa mo ɗum, gere waɗay. Si tawii le woni ɗi feƴƴitii ɗo wonoyi 20 millions, an a jontaa mo ɗum kadi. O anndi gere waɗay no yaari, waɗu ɗon e ɗon. No jeyaa ko harmi kon. No jeyaa mum bay'ul hayawaani, yeeyirgol ŋuŋŋunteŋ, bil hayawaani, ŋuŋŋunteŋ kadi nasiya hara ko nennugol. Ɗum ɗo konte wattitugol. Miɗa mari baali, e mi faala baali mon ngi. Mi jonne baali ngi wiya jooni en wattitay, kono mi addoyay on tuma. Janfa waɗay mum. No haɗa. Si en wattitay ɗon e ɗon. Ko ɗon e ɗon. Wanaa yonti accu haa on tuma wiyoya mi aroyay e wattitoyay. No haɗa. No jeyaa mum bay'u ta'ami, yeeygol ñaametee, qabla ko adii an yajriya nde dogata fii e mum sa'aani sariyaaji ɗiɗi. No harmi. Ñaametee kala si neɗɗo soodi, yo ettu taw o peesa, o annda ko bere honɗum mi soodi. E junngo mo soodi on kadi. Si goɗɗo kadi ari soodugol kadi ɓe peesa, ko ɗum woni sariyaaji ɗen ɗiɗi. Anndi jooni e junngo mo soodata on, on etay. O annda ko jelu o yeeyi ma ɗon. Na accugo a yaha tawa, e ko addunoɗaa kon mi tawno ɗuyti nani. A wiino ɗo ko 80 kilos, kono jaka ko 60 kilos. O inna ɗum min mi anndaa ɗum. Min ko 80 kilos mi yeeyi. Anndi problème waɗay. Min a yoɓay lan mbuuɗi. Ko goo piiron ɗiɗi, hay si a jaɓi on haɓi, o additata goɗɗum soodanaa mo ɗum. Ka. Si goɗɗo kadi ari soodi, no naɓu no timmi, ƴettu ɗon naɓu tun. O yahi o tawi timma, o artirani ma na, "Hey, ko bande aga waɗɗa, a yahu ittoyɗa ka suudu ton ñaamuɗa." Mi memata. Oya le no anndi memaali. Na on haɓi. Jooni non si oya addi on peesi ɗo tawi ko tel. Soodoowo on ari, on peesi ko tel o soodi, haray ɗon selli. Kono ɗa woni kadi gharar, ko wiyetee majhul, ko hay gooto anndaa ko woni nder mum. Sellata yeeygo ñaametee si na sariyaaji ɗin ɗiɗi rewa e mum. Bi maana yeeyɗo on eta e junngo soodoowo on ɗon, on ɗon kande no yeeyta kadi eta e dow oya, hara no laaɓi e ko waɗa. En faami? No jeyaa e mum bay'u fadlil maa'i, yeeyugol kedda ndiyan. Kedde ndiyan. En anndi ɗum? Bi maana aynooɓe ɓen, ɓe waawi arde ɗo kampa e nokkuure, ɓe ayna. Hara ka ɓe aynta ɗum ɓunndu no ɗon, maa ɓe jasa. O anndi nokkeeli goo hara metta jasude, a jasay seeɗa nii tun, hara caangol ngol yalti. Jooni non ko ɗon ɓe aynata. Goɗɗo non ara aynugol, on ɗon o faala yaade, o inna yo ya addu mbuuɗi, o yeeyta mo ɓunndu. Na kanko jeyɗa ndiyan, o jasu tun. Si no faala yo ombutu. Ko wootama e mi sotta. Naɓor mo. Yo naɓor. Ka. Yo naɓor ɗum. Ma e naɓorde. A si mettima ombutu, so ombiti a jasay kadi. Ko goɗɗo e mo watta. So ombiti o holli bonki. Naɓor ndu, o wata naɓorde. Kono sodanta ɗum ɗo. Hein? O wi woɓɓe aray no mari terenji ara cangol no. Ɓe yeytora ma e cangol. Ɓay cangol no ga ko ɗum sattini teren ngon. Kere kono noon jasi ngo. En faami. Ɗum ɗon kan no harmi yeeygol kedde ndiyan. No jeya mum bay'u subra, yeeygol saaku min at-ta'ami, ñaamete bi subrate saaku ngo, aw bi kaylin ma ɗum e ko eta musamman ko annda min jinsi ay noone mum. Hada la yajuz. Yeeyirgol ko inte sobra e hannde noon yaafo ɗum men seeɗa ɓay. Ɗo woɗɗago. E ko woni e nder saaku hara anndaaka mesure mum, anndaaka ko combien de kilo woni nder ɗo. Hara ko saaku ngun tun haɓɓa wallinaɗa. An ka ƴetta saaku ma go wiya jooni, e ko maarum faala, ko maaro faala ɗon. Jooni adde wattitiren ɗin ɗon ɗiɗum. Hay gooto e ma annda ko woni nder ton. Janfano ɗon. Ma ɗum, on ti jonna ma kun saaku wiya koye saaku e ar koye ɗo, koye ɗo. Si mi yeyte ɗum adda e kilo 10 maaro. An noon pesa kilo 10 maaro ma on kono ɗa an andata ko jeeɗi. Ɗa jus. Dagatako. Ko haɗi ɗon kadi, ko inte almajhul, kumpegol naati, ngeygu ngun no jeeya e mum hara kumpa ala ton hara no laaɓi koy, mo be mon no andi ko soodi. En faami? Ko be pese ande ka sakun ɗo, ko honɗum woni ton, ko bere honɗum woni nder ɗo. Oya kadi pesa ko etta ko ettata kon ande ko honɗum on tuma yeyndiro. Sina ɗo ara e sellata. No jeeya kadi bay'u riba wi, ngeygu ko ente ko riba, bi jinsihi e none mum on, mutafadul hara no ɓurti, aw nasiyatan ma ko nennugol. Ande riba wi, ko ɗum wiyete adhabu bi dhabi, ko riban, illa ha'an wa ha'an. Wal burru bil burri riban, illa ha'an wa ha'an. Wa tamru bi tamri riban, illa ha'an wa ha'an. Wa sa'ir bi sha'ir riban, illa ha'an wa ha'an. Ɗiɗo fof, kanŋe, kanŋe. Si soodete, hay fof so ɓurata ɗum. Wiigol menen ko kanŋe jewri sinalde Rio Tinto ɗen menen min jogii, onon ko ɗe Sigiri ɗen jogii ɗum. Ɗum ko onon anndi toon, kanŋe ko kanŋe. Si ko kanŋe, kilo kanŋe, kilo kanŋe, ɗum hay si prix ji ɗin to no serti, a jonnay lan kilo, mi jonne kilo. O, wonaa non, min mi yeeyay kanŋe an on haa mi gayna, mi waɗa mbuuɗi, mi sooda kanŋe ma. Kono e wattitugol ngol sellata, ɗum no ɓurndi. Ngawri kadi e ngawri. Si ko ngawri, a wata nde onon ngawri mon ndin ɓay ko ngawri tooni, menen ko ngawri hakkunde pelle ɗen. E a waɗay kilo 2 ngawri, mi jonne kilo ngawri. Laa juusi. Ko fotay. Ma lanɗan e lanɗan. O anndi noodi lanɗan kaaƴe jange ɗaatuɗan ɗan ɓurdi prix kan. O a wiya ko ɗaatuɗan ɗan faala, yaha ka boutique o enna bon mi faala walla ndaɗan ɗan. Ɓe neɗɗo anndi noon kilo ɗaatuɗan ɗan ko 8000. Ɗan ɗo ko 5000. Jooni noon kon noon ɗo waɗirde. Awa jooni mi faway ɗon ka fawɗo wo woni riba. Jooni ko soit o jonne kilo lanɗan e kilo lanɗan. Yo soodane lanɗan ma kaaƴe janɗan 5000 laa gayna, ƴetta 3000 watta ka 5000 wona 8000 sooda lanɗan makko. Kono wattitugol ngol sellata. Kala ko woni riba wi, sellata, sellata kadi ñawlan haa on tuma. Jonnan mi soodiroya on tuma. Ko ɗon e ɗon, junngo e junngo. Hara kadi no fota, ko kilo e kilo ɓurdata. Ɗiɗo, ɗum ɗo no jeeya e ngeyguuji harmuɗi ɗin, ko ngal ɗon demal sakkitoral ngal. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Noddan en salli ɓe, ɓe mbara ɓe ni. Oustaz, si a jogii ngaari nagge. Leer o woni.